rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV o mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ɗoɗon ñalawma amde woni altine hawre 13 lewru men juillet hitande ujunaji 2026 ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. ɗoɗo subaka ɓuɓɗo subaka moƴƴo malaɗo weltare e ɓeydare. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV Allah jafanima en duwaw yarnago mo seere ɓe mbanno mo dental ngal wonno. Alhamdulillah rabbil alamin. ñande aset nde nden wonno julde sunna yarnago waɗama ha gasi caggal muɗum dental ngal ɓenni to to guesa ceerno remoyde Madiaw fodde 53 hectares. Allah waɗi gasi ha laaɓi on ñalawma aset o jamma aset o ene wiyata dimanche o toɓi machallah hano hannirta ni. kono kadi dimanche o kadi machallah tuggi tan ko 9 heures subaka ha 3 heures ñalawma fodde heure uji tati heure uji nayyi moƴƴi machallah ndiyam tan Allah e nelaɗo muɗum jippima. Alhamdulillah rabbil alamin. est ce que weltare ko ɓeydare kono kadi keeɓi kadi e dental ngal heewɓe wonɓe to Gambie wonɓe nokkuji goɗɗi kañumenne kadi pilmi toon to mumen to kolliri wonde kañum kadi mbaɗino yamlore nde koori kamɓe kadi machallah ndiyam ari no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi machallah. wadde noon alhamdulillah rabbil alamin. weltare waɗi Allah ñagama notima ɗum kadi notima enen julɓe kala enen rendogo kala enen dental ngal kala hay goto oppaka hen. Alhamdulillah no moƴƴere Allah kam ko moƴƴere Allah tan foof rendi ɗum inchallah mawla. en beltima hen no fewi no fewi no fewi ko weltare ko ɓeyda tigui rigui en jetti dendagal julɓe kala dendagal bandiraɓe wattude hakkillaji men yo gandu kam Allah newnini julɓe kala machallah. hay hen goto oppaka banggue ndiyam ɗam kam faltaki ko fofoof kemɗen hen horde em heɓani hen horde kono ndiyam ɗam ari ko kam ko foof naftiri ko foof hutiri. wadde seereɓe kamɓe wona koye mabɓe tan ɓe gonani ɗo ɓe gonani ɗo ko aduna o foof ɓe goni ɗo ko rendogo foof ɓe goni ɗo ko julɓe foof ko tijjani yankoɓe foof ɓe gonani ɗo. ɗum noon jetti bandiraɓe kala en jarniɓe. alhamdulillah eɗen gandi ɗeɗo balɗe ceerno Ibn Oumar Sene wayrino ɗo ko alhamdulillah ko hande o omo tawe e nder juma mawko ko Madina Gounass e nder dental ngal hande en jiima woni en weltare kono kadi ma wonen weltare kadi yeɓiyankoɓe Nangue TV kadi hewɓe en namɗo en min jaari Thielébone e vidéo min jaari Thielébone hande inchallahu mawla omo tawe ɗo e juma mawko Madina Gounass. alhamdulillah rabbil alamin. ji fandu won hakkude juma mawko Madina Gounass on ji fandu wonde hakkude juma mawko Madina Gounass. alhamdulillah. machallah. alhamdulillah rabbil alamin. dental ngal ƴemmima gam adde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu kadugol ceerno Ibn Oumar Ceerno. alhamdulillah rabbil alamin.
Ah, ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah jeeɓi on Koɓe TV beltanama sanne e juurama ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu yurmodirde e yafondirde kadi ko jikki piiɗe nden ɗo tan piɗani hoore mum. Alhamdulillah rabbil alamin. Machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɓeɗo ɓatto ɗon hoɓɓe gonɗon. Ya. Amin. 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 Ya Rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Machallah won hoɓɓe garno wonno e jangtade te duwaw. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ibnu Umar Thiam. Amin. Alhamdulillah jalla. Alhamdulillah. Amin. Jangan Ceerno Ibnu Umar Thiam. Masyaallah. Jalla jalaluhu.
alhamdulillah rabbil alamin, masyaallah. Alhamdulillah. Ceerno ari masyaallah. Betul. Sekali masyaallah. Alhamdulillah. Jadi bah. Sekali. Alhamdulillah. Masyaallah. Alhamdulillah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin insyaallah. Alhamdulillah alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV, yeɓiyankoɓe Dousa Ceerno, machallah en garda julɓe, en garda bandiraɓe ha ɗo e nder galle Ceerno meɗen. Alhamdulillah rabbil alamin. Gardagol Ceerno Ibn Oumar Ceerno. Alhamdulillah, weltare ko ɓeyda tigi tigi machallah. Nder ken cellal, ken kisa kadi wawde kadi wadde Dousa, waɗande ɗum julɓe, waɗande ɗum rendogo, waɗande ɗum ɗanniyankoɓe hay jooɗiɓe kala machallah. Alhamdulillah alamin. En jetti fof, en jarni fof machallah. Jetti bandiraɓe kala, no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Ceerno Djilalu Dine Mahmoud machallah. Alhamdulillah alamin. En jetti bandiraɓe kala, alhamdulillah alamin. Ceerno Amadou Bayel Ceerno Alhaji Ibrahima Djigo tinodiren nanggodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema. Allah jarama, on jarama.